Assalamu alaikum dewerɗiraɓe miɗon yela en kirti jam. Kode radio international nangoyɗon suudu radio waɗandu ngam fulfulde e pulaku. Kala nyandere fu kode radio international waddanay on habaruji e bo taskaramji dow mita 4.4 iga jamdi 8 yahugo 8 e reta waktuji Niger, Nigeria, Chadi e Cameroon. Heɗitoɓe kode rediyo tedduɓe on calminama nder taskaramji kubaruji nder asawere emin Al-Amin giɗaɗo jada mo taskiti ardango on taskara hande on tammi nanugo no ngulu yite halki jawle ɗuɗɗe ha diwal Sokoto. To madalla amma na yi wannugo wakkati ha en nasta nder taskara ka gwamnati diwal Kebbi rokki remoɓe wallinde cede e kare demerle cahu ngam fesinki nyamdu ha diwal kan. Iga birnin Kebbi Malami Bagudu hautani amin rahotol bana ni. Remoɓe jewal Kebbi gaɗoɓe demal ceeɗu jareɓe ujune temeɗɗe sappo e joyi non heɓi ballal ega gwamnati jehol Kebbi ngam ɓe jaha yeeso doggingo golle ɗen en ɗon en ni waɗama e gure Gulumbe e jehol Kebbi ngam sembiɗinki shanu demetelle musamman demal ceeɗu. Gwamnati Kauran Gwandu laatiɗo kanko yaari gilla ngam darugo taskaram kanɗen ka rumugo wato keccelli hawtade bo demeteɗum fuu e jahal yeeso hawtade ko yetani shanu kappe e ko nandi ba non. O wi'i o walliti taskaram kanɗen laati ka wanama inde kadage malla bo tiggoɗa gaɗa ngam waɗugo demal ceeɗu. Oyi taskaram kanɗen ni wurtinowama ngam wiigo ɗum doggini taskaramji keɓol nasaraku nyanugo ummatoje Nigeria e nafa. Gwamnajo on wangini wiigo jiha Kebbi tan e nyanna lesdi Nigeria fuu e nyameteɗum ko yecani shanu marori, gawri, butali, muri, fama i wecco fere ɗum demeterle. Idris Kauran Gwandu o yi ni in woni nder seɗɗitto goti ja kanka Kebbi waɗata joni bo wodi muyo ɗon hokka kamɓe ɗen woɓɓen en ballal goba zaman nden bo leɗɗe warugo wato kode malla bo wato gabbe fere laatiɗe halka demal o ini gam majun e hawti fa e hokkugo ulli malla bo wato ko ɗum remirta nane ni ɗum naftira feetu amma joni bo jayngol nange injiji muɗum no hokkete ngam doggingo demal galgal ceeɗu. Yata bayanu commissionajo demetelle jiha kanka Kebbi Alhaji Shehu Mu'azu o mani gwamna dow iri tinare muɗum ko waɗata dow wurtinugo taskaram kan andiraka kadage malla bo tiggoɗa dema ngam a remi ni a nyaman nyanna duniyaru fuu. O yi jotta kam kala ko remete wakkati dungu fuu e heɓete wakkati ceeɗu. O gwamnaji jehol Kebbi ni oci alkawal wallugo wiigo bo ɗum heɓa nasaraku dow iri balle kokketeɗe. O inane ma ɗum acca derke'en joɗi mere ni o to wakkati makko ɗum atako ɗum hokkay ceede ko hetani shanu goba zaman e bo leɗɗe warugo gabbe laatiɗe faɗɗa nafa kay wala ma ko atake fama neɗɗo hokkete ceede ɗen laatiɗe ballal non hana yoɓugo nden bo goba zaman hokkama ni en mere malla bo dow shahu. Idris Kauran Gwandu noddi kala derke'en fu to ɓe goni yacce joɗago mere e nasta taskaram kan karemugo musamman e taskaram kaka kadage malla bo tinoɗa dema gam nyannugo lesdi. Ƴetologon ɗon Abakar Malami Bagudu e gaɗo birni Kabi. Min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi nanugo kode radio international ngam wallugo fulfulde be pulaku. To madalla ha diwal Gombe wayla waladu funa lesdi Nigeria woɓɓe jinni darde ngam wallitigo fukaraɓe e yinnaɓe hedi fembol hoore malla laɓugo. Wakilijo kode ha diwal Gombe Kamal Hammajo leldi amin rahotol mako. Fukaraɓe andiraɓe almajiri e yinnaɓe heɓi hakkilo ha diwal Gombe. Derkejo feeri soro gortoɗe ha lumo maunde nde hukuma famara diwal Gombe Malam Usman Sabo Abubakar
andiraɗo Usman Nanu maɓɓiti hedi laɓol e giwan ngam wallutugo fukaraɓe andiraɓe almajiri e bo yinnaɓe ma bo sautuɓe. Ko ɗume foɗi hakkilo derkejo on wallitata fukaraɓe yinnaɓe o wiyata sakamakon su almajirai da mahaukata yugono fukaraɓe yinnaɓe wartina ko ɗume ha hedi ɓurna himɓe fu eno dakki ɗum ɓe wondi foɗi himɓe elata ɓe waɗi o laari wakkere toyi o wallitata ngam jangal yeso maɓɓe ko himɓe accai elugo ɓe kuma a daina wannan kyamar tasu ga cikin al'umma. Malam Nanu fuɗɗuɗo wallitende nden lebbi 7 sali ɗum wiyata o anda ɗuɗuki fukaraɓe e yinnaɓe o walliti iga fuɗɗuki wargo jonta. Gaskiya ba za su irgu ba don sau tari wani lokaci ma mahaukata zan haɗu da su a hanya ne sai na rinjaye su daga sayan abinci ɓe yinna e feere to o tawi ɓe ɓaawo o hokki ɓe nyamdu ɓe nyami sai ɓe sala accugo mo o laɓa ɓe sakko o yiwa ɓe o sanjana ɓe limse. Mahaukata gaskiya ban san iya adadin su ma ban san iya adadin wanda na yi wa wannan abun ba. Lawuki Malam Usman meɗai kuugal laɓuki ha ɓaawo wona o roni ɗum o wiyata o wati hoore mako o wallita on tan o fuɗɗi ha ko'e fukaraɓe e hakkilo ha o moodi o holli seyo mako dow bandiraɓe shoggol mako e keddiraɓe no ɓe wallitirta mo e laɓi ma bo reza ndiyam enta sabulu e ma mo hokki mo gaɗa hedi o yiwata fukaraɓe e yinnaɓe ɓen. Malam Usman noddini gwamnati diwal Gombe dow ɓe watana mo juuɗe ɓe heɓana mo kare kuugal e wallitoɓe. Gaskiya ina neman taimako ga gwamnati da ta taimaka mun ta ƙara mun ƙarfin gwiwa akan abun da nake yi ko ga kayan aiki ko ga mataimaka wanda za su taimaka mini a cikin tafiyar da nake na aiki. Ha wakkere mako ardiɗo dendal soroɓe gortoɗe nde lumo diwal Gombe Alhaji Babangida Bala Babai holli seyo mako no derkejo mai hosiri lawol wallitende har himɓe maɓɓe watani mo juuɗe o ɓeddata be viugo ɓe habdai ha les dental soroɓe gortoɗe ɓen ɓe watana mo juuɗe. O noddininta gwamnati diwal Gombe dow hani ɓe watana Usman Nanu juuɗe. Gaskiya ya kamata masu hannu da shuni da kuma gwamnati da irin ƙungiyoyi masu taimakawa su rinka bibiyan irin waɗannan matasa wanda suke yi da aljihunsu domin su taimakawa mutane. Kaga wannan abu ne wanda ya fara shi dan kashin kansa. Kuma alhamdulillah abun iyayin tasiri tunda muna ganin yadda yake kokari kan almajirai da mahaukata wanda bai san ma daga inda suke ba amma zai tare su ya jawo hankalinsu don abun muna ganin sa kamar da wasa muka ga abun ya fara bada fa'ida to kaga abu ne wanda ya kamata a sa masa hannu don abun ya ƙara bunƙasa. Kwarajo Ismail Isiyaku Botudo e wallite nden mu wiyata gaskiya tun a cikin anguwa ina ji mutane suna tabbatun alayin kaji akwai wanda yake yin aski kyauta yara almajirai yan uwan haka yana musu aski. To alhamdulillah duk da haka ban yi ƙasa a gwiwa ba sai na taho duk da nan wajen ne. Wannan habaru dow ɓe ɗo laɓa fukaraɓe ha lumo soroɓe gortoɗe o wari hanko ma o laɓi o ɓeddata be wiyuki fukaraɓe feere hoose hedi mai nde hoore maɓɓe sukki fuu ɓe warai ɓe laɓa ɓe yiwa ɓe heɓa kare laɓɓu hollata seyo mako e yottore o yelenta Usman Nanu Kairu. Da za su je su yi aski ko kuma a kalla irin ɗan uwan mu ya tuwaka kan shawaran za a kira shi za a mai aski za a shafa mai a mai wanka a bai sabbin kaya sa. Malam Abdullahi Sabo Alfaida gimɗo wuro Gombe holli seyo o noddata himɓe Gombe dow ɓe ekkitira e Usman Nanu woɓɓe bo hosa hedi wallitende ta'uki feɗeli gam heɓunki fukaraɓe e yinnaɓe jamu. Ya yi koyi da irinsa ya duba ya ga yara ƙanana da masu mahaukata da suke tafiya faratunsu nan tunda su ma farcen nan cuta ne datti yana zama za su zo su ci abinci da hannunsu kuma ba za su iya yankewa su yi control ɗin kansu ba to muna sa ran wani ma ya kama wani layi ta wannan gurin shi. Kamal Hammaju ko da Radio Enter TV International iga diwal Gombe Nigeria. To Kamal a yettama nden mi yala a daya tako. Filoɓe ko hewti 500 on waɗi asar jawle maɓɓe sabu ngulu yite ha lumo Sokoto nde ɗiɗi on ge ummi nyaloma alarba salinde. Abdurrahman Giɗaɗo Umar Jarumi hawtani amin rahotol. Nyande alarba salinde nde ɗiɗi nguluɗo ummo ha lumo Sokoto asna yimɓe cuuɗi coggu ko ha hewti 500 ardiɗo filoɓe lumo ngon biyeteɗo Alhaji Modi Mejo andini habarol ngol o laɓɓini wiigo arande ni yite suɓɓiti ha lumo ngon kita jamdi 12 caka nange e hoore ɓe nyifi yite ngen ɗon e ɗon
ɓawa ɗon nge fuɗɗiti ummago tita jamdi 1:30 chaka jemma ha nge wuli cuuɗi corirɗi ko hewti 500 e nyiɓaloji e jawdi ndi ceede naira millionji. Alhaji Modi Mejo wi ɓe anda fofade yite ngen fo e latago ɓe ɗoɗɗotani ɗowrude kawtal ngal ɓilani yimɓe ha dow wigo ko moye dole nyeɗan ndiyam ha nyeru ɗum daaro jo'ina ha babal coggu mum ngam nyifrugo ngulu to ummake. Nden ɓe narri bo ha dow hukuma kakkilano ha yite diwal ngal wato nyifa yite lantarki wakkati lumo ngon maɓɓa. O yettiri gomnati diwal ngal e wallinde nga hokkatawe. To jarumi a yettama, miɗo yela a dayatako. Ɗum waɗi moftorde mauludu seyo danyuki annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallama to wuro kinnaɗo arɗo Aminu Adadu kuma laamu pamara doma diwal Nasarawa. Iga Nasarawa ndara hotol Ayuba Lamiɗo Munyal. Waɗi mobɗe mauludi seyo danyuki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to wuro kinnaɗo arɗo Aminu wango Adadu hukuma pamara doma nder diwal Nasarawa yalde jeslare 22 lewru aranderu hitande 2025 to yimɓe inanta modiɓɓe fere-fere jaltiri maulidi ɗum. nden fukaraɓe jangaɓe nder jangirde wonde wuro kinnaɗo arɗo Aminu dursi qur'ana nder mobde maulidi nden bononi min ba'di lafi shaqin munuri wa inna zalimina lahum azabun shadid tara zalimina mushbikina mimma kasabu wa huwa waqi'un bi ما خلق السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنزلوا معرضون. seɗɗan nder jande qur'ana señinde nde fukaraɓe jangaɓe jangirde wuro kinnaɗo arɗo Aminu won ɗon jangi hamɓe ma modiɓɓe jaltirɓe nder mofte nden dawazu go oto nder maɓɓe waɗi. Modibbo hugiɗa kafi bacci no jangina e bacci dole ɗi mettinanay ɗum ɓernde dole piyaɓe amman kiyayo piikiɓe gaɓaje tati shari'a haɗi non ngam saboda yiɗa modibbo ɓernde mum tikka mana fulɓe pi o monna shari'a haɗi an modibbo monna piya baccel ma ngel janginta mariyawo woɗa. ɓawo ɗo ho mi heɓi yewtuduki modiɓɓe ɗiɗo janginaɓe nder nde'e jangirde nden ardiɓe taskuki maulidi ɗum nda fuɗɗiray modiɓɓo Sunusi. ɗum i waɗi maulidi nde'e jangirde hande yimɓe fere fere hoɓɓeji fere fere ga nokkuje fere fere waro ko ɗume gettirta yimɓe gareɓe haɗa. To gaskiya godiya do yimɓe garɗa maulidi ɗum sirtata ta fami daga garɗa yi'i amma kwata kwata sabo i belɗum gaskiya nonno kammoto mi fu hunde nendida maulidi ɗum ruwani min gaɗi ɗum min gaɗa mamaki amman ɗo hikka sai gimi osa ɗo ɗon to juuluɗen jama'are iyasi idar kota ina wala ɗon to nder onon ma waɗa kokari garoyi hay gaskiya alhamdulillah min godanake on Allah hora on jam Allah waɗa bo tawon yaluji moɗon jam Allah waɗa bo ɗuɗum dalili warki moɗon ɗo to wodi goɗɗi damaji goɗɗi sembe moɗon Allah waɗa koyina gabaki ɗaya. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inde am Ibrahim Muhammad. Ko a hokka heɗitoɓe seɗɗan nder tariha ɗuɗɗude jande woni tiggana. To alhamdulillahi alal hakika nde jande nde tigganama ainihi wato e kuduriji ɗiɗi nde tigganama wato e kuduri jande islamiyya
e kadi jande boko. To lallai hanjum ɗum bo joni nde tiggana alhamdulillahi fa joni dai eɗen ɗon mema oda dai ha joni dai min keɓira hunde nden non no min giɗi, sabida min godi karanci hollitoɓe ɓorede gaske. Minon ɓen modiɓɓe hollitoɓe lallai min shinɗani ɗaliɓen ɓen ɓe ɗum hollititta. ɓawo soyde modiɓɓe kollitaɓe nder nde e jangirde, wodi soyde kare hollutuki nder jangirde nden, ko modiɓɓe ɓe mbi ɓe godi fukaraɓe ko ɓuri 100 jangayɓe nder nde e jangirde. To ɓe nodditiri gomnati nanta ardiɓe fulɓe dow wallitoɓe. Min gaddano on boliɗe koriɗe nder taskaran amin ka andal ɗum gurdam to jomirawo muyi. Kero rahotongol wonɗon Ayuba Lamiɗo Munyal, KRTV International, iga Rukubi Diwal Nasarawa, Nigeria. To toni on woyta taskara kubaruji nder asawere ɗo warana on iga kode radio e TV ha Abuja, lamorde lesdi Nigeria. E nanta min Al-Amin giɗaɗo jada. Nden on bawan heɗitaki amin hedi hello amin Facebook kode media e YouTube kode TV. Min Rufau Mamadou Ɓingel Petel miɗo wiya on keɗite kode radio international ha dow SW kala nde weti fu deidei jamdi 8 e reta wakkatire nde Abuja leddi Nigeria. Kode radio international ɗum radiowa moɗon nga wallititta on dow jahargal ɗemgal fulfulde. To madalla jonta bo taskaram ka yahan yeso ɗum noddi kawtal kan handitoɓe waynaɓe hijjoɓe hawta ko e maɓɓe iga jalingo. Abdourahmane Giɗal Umar Jarumi lortoy e rahotol mako. ardiɓe mobgal kanditowal fulɓe hijjoɓe andiragal Initiative for Educating Fulani Muslim Pilgrim in Nigeria umrama kawta hoore gettiraa kolla gongaku ngam tabitingo ko ɓe ardini heɓi nasarako. Ardiɗo mo leddi biyeteɗo Modibbo Haruna Musa umriɓe wakkati o yilli jalingo ngam findingoɓe ha dow nufoji tiggugo mobgal ngal. Modibbo Haruna famtini wiigo nufo tiggugo mobgal ngal hawti be handutugo waynaɓe ha dow no ɓe kijirta. Yigo ɓurna hijjoɓe leddi ndi fu ɗum fulɓe, amma ɓe janginirtake kuuɗe hijjuɓe fulfulde. O ɓeddi wiigo ngal tiggama ngam tiggugo islamiyaji jangina fulɓe ha balɗe maɓɓe. O ɓeddi wiigo o ɗisi peɗeli masin ngam yigo o waɗani kawtal ngal register hedi fiidugo e masala konne en ɓe mara haaje o tigga kawtal ngal. Biroji kawai ɓe kettini ɓe nana kawai ɓe wiyata ɓe keɓa ɓe binda no ɓe gaylitirta haala kan to on ka waylitata ashe na ka ɗum waylitata. Sai mbimi alkalijo to jotta mi huudi ayare qur'ana mbine to ɗum lilata annabijo fuu ɗum raray nanayɗo ɗengal nden ɗum ummatore sai ɗum turomo ɗum turata ko mo nanta ɗengal nden ɗum ummatore. وما أرسلنا من رسول يودي على رمين دوكو إلا ماذا إلا بلسان قومه جيم ودنا بدمه يسو لماذا ليبين لهم. ajonta ardiɗo ni o tokkitini famtingo moftorde nden ha dow nasarako heɓi ha dow konne en ha kotu hedi hokkugo ɓe hujjaji dalila ko waɗi mobgal ngal tiggana ngam bo ɓe kutinray fulfulde haro findingo bandiraɓe fulɓe ha dow dina maɓɓe. yigo annabi o en ma to ɓe lelama barno a holli ɓe ɗo lele be ɗemɗe yimɓe maɓɓe. ngam majum o yahi dalila ko watta ɓe kaɗamo hande tiggugo kawtal bangal ngam handutugo bandiraɓe e fulfulde. o yettiri ha jonta ardiɗo Muhammadu Buhari, gwamna Abdoulaye Ganduje, malam Nuhuri Badu e fulɓe woɓɓe ha dow mballa kaɓe kokki ngam tabbitingo nasara ko heɓama. nden o sawri ardiɓe ɓe jiha Taraba ɓe kawta hoore be lamlamɓe e gomna, nden bo ɓe maɓɓita office wa. nden modiɓe bo hani konde ɓe jangina ɓe tiima haala hijju na seto wakkati hijju fandake. o halfini Badi Sayembi Moustapha ardiɗo kawtal ngal mo waylare Taraba
wallita heedi ɗisgo peƴeli ɗum tabitina kuuɗe kawtal ngal ha wayla wala du funare leddi ndi. Diga aran Modibbo Aliyu Umar Baraya ardiɗo kawtal ngal mo diwal Taraba holli seyo mako e gilla ka ardiɗo no waddi hawtade bo yeccago mo nasarakuji e masalaji ɗi ɓe pidata bana ni. Faruku Idris min kabbi e kiita be direbajo ha office wa taadiɓe gonga ha ɗo taca mota Jalingo dalila fijirgo e hakkilo jahal dow fomji ID card member en am na minon tan Modibbo e hoore muɗum o torrama e nder durwol ngol silande ɗuɗɗe wato ko o ɗacci saare makko o yaha taca Yankari Bauchi ID card yottaki daga direbajo kungiya nga yejjitita be fi'anoji ɗi mi naftiray be tita wakkatire nde mi toro yafuye daga jagorɗo Haruna bin Musa ha ragare ɗo lutango Modibɓe am mi ɗo tora national body wallita jaha Taraba be office wa koko office wa hanko ma nder boliɗe mako Badi Sayembi Mustapha lawyajo kakkilanowo hakke ɓi adama ha Taraba laatiɗo bo ardiɗo kawtal ngal mo wakkere waylare Taraba nda bayanu o waɗi haɗo wigo kugal da'awa na ɗum kugal Modibɓe tan ba kugal da'awa yowake haɗo ko moy. Choice wala mo mari way via min mi suɓi mi yahata ase to yimɓe ɗo umma hoosa wakkatiji maɓɓe ɗo waɗa taking risk hande woɗunde feri mi wata volwe fulfulde hoosa risk de lawol yaha tawa yimɓe wala haɗari wala muta haɗari ka hawsare Allah ranni wala nanuno ɓe bayri ko seydi mambila ɗum hanko bo ha nder boliɗe mako ardiɗo Kairul Umma mo Taraba laatiɗon koma memba ha kawtal handitowal fulɓe waynaɓe hijjoɓe Hajjajo Zainab o holli sono mako masin hado ngam waygo dina Islama waɗi woɓɓe kokki kugal ɗum ɗo huɗa Sheikh Usmanu ɓi Fodiwe ɓe kokka fulɓe woɓɓe halluɓe balmi ngam bonna inde fulɓe woɓɓe ma ɗo kefna fulɓe nada ɓe dinaji goɗɗi ha ma woɓɓe bo ɗo kefno wiigo hamɓe goni maadi ɓe luti lawol Allah sakko ma ha caɓɓal Mambila min naati har mbar mi woodi mbar ɓe mari mbar guda 7 mbar ɗo inde wuro on yimɓe Mambila pat andi min naati mbar guda 7 ɗo nyalɗe amin kusan 7 ha ɗoɗɗon hamin yehi pat min wala on yi amira amin ɗo goɗɗo gembuman on amma mi tamma o meɗi yaago ɗo ni feere woodi ɗum may samari ɗo bo hamɓe bo fulɓe may on ɓe hertiɓe ni ɓe haɗi kowa nastugo ha maɓɓe ha jonta hade hawat be boliɗe wodi Aishatu ardiɗo Yusra wodi Amira mo kawtal ngal beteɗo Aishatu arɗo Gaji Sheikh Aliyu Lamiɗo Gora be nanta yimɓe ɗuɗɓe ko hawti e ballo ardiɗo mo kawtal wayla waɗaɗo funare leddi ndi to woɓɓe kolli ra'ayuji maɓɓe hado moftorde nden bana ni. to ko ayi boɗi ɗon ɗon boɗi gam ɗum ɗo joɗa dawra ko laara ko yarata dina yeeso nden bo hawta koye julɓe musamman fulɓe gam darana wato yarugo dina yeeso yo barkatu min ɗon Aishatu Ibrahim Yusuf nam mukami ɗume ha kungiyata haɗo miɗo advisor to noyi a laari moftorde alhamdulillahi moftorde voɗi alhamdulillahi. Abdourahmane Giɗare Umar Jarume Kode Radio International daga Jalingo lamoɗo diwal Taraba. Tumeteɓe e aybe ha Gombe ardinama ha hukuma taadiɓe police ko aybe ɗiyeɓe waɗi nda rahotol Kamal iga Gombe. Hukuma police andini jayindiyanko'en nasaraku nanguki tumatirɗeɓe e aybe tumatirɗeɓe ɓen hawtaɓe e tumatirɗe aybe nguyka fasol e wujjuɓe himɓe ardinama ha lisal police diwal Gombe. Wa'annan matasa ko mutane da aka kama da wannan laifuka daban-daban laifuka ne wanda an aikata su a
ƙananan hukumomin Gombe daban-daban ba laifuka bane wanda aka aikata su a iya ƙwarya cikin Gombe. DSP Buhari Abdullahi andini jeydiyan ko en nasaraku ɗum ko limtata tumotirteɓe e aybeɓen enta aybe ɓe tumotirte. So daga cikin laifukan kamar yadda aka buƙaci in yi maganar su da Hausa, akwai laifuka wanda suka haɗa da karɓan kayan sata, haɗa baki da aikata sata da kuma karɓan kayan sata, wanda ya shafi wanda suke satan shanu na mutane domin su sayar. Nder tumotirteɓe e aybe ardinaɓe ɓen hawtama e tumotirteɓe e guyka ga'i nangaɓe mato bos ko ɓe hosirte ga'i hujjaɗi e tumotirteɓe e jaftuki gilangeru matirtongol e wujjuki himɓe tefa ceede yoftorondu enta kayɗinoɗo himɓe dogga e ceede ha banki. Ita wannan mace mai suna Aishatu Jibir wadda ake kira da Dikko, 'yar garin Dukku Local Government ce, kuma abin da ake zarginta da shi shine ba da labarin sirri ga waɗanda suke aikata laifuka na kidnapping, informa ce. So saboda haka ana kan binciken kes ɗinsu, kuma in an kammala za a gurfanar da su gaban kotu. Sai nder tumotirteɓe e wujjuki himɓe jaɓa ceede yoftondu wolluɓe e Kode Radio Enta TV International dayni ko'e maɓɓe e kuugal ngal hedi ɓe wiyata. Ndam Aishatu Jibril. Aishatu, to ko waddi ma pellel woni hande? Ko waddi an ɗo ɗum waɗani an zargi mi anda ko ɗume. Mi ɗon fellere suudu am, mi ɗon waali ko julki mi julaayi, ɗum yahi ɗum nangi am. O yaari an Dukko. Amma ɓe biya ɗo hokka wujjoode himɓe. Haramun bayidu, wala ko mi andi. Mi wala mo mi haɗata alaaka goɗɗum, wala ko mi andi ko fu ceedi am. Sannan bo yimɓe ɗan sanda en ɗo ɓe njahi haa suudu am ɓe binciki wuro amin pat. Ɓe njaadi be yaya amma ɓe binciki suudu am pat wala ko ɓe tawi haa suudu am. Min kawal mi andi ɗum ɗo waɗana am zargi on, wala ko mi andi. Nangugo ma be hunde feere ɗum ɓe yaari ma police station ɓaawo ɗo ni na? A'a, min kam ko meeɗi yaaruki am police station ni ɗum wujjini am gude, sey bo ɗum ɓiya pendo am on he min jahi ɗum cernani min caka amin be maako o bi'i am ceede am, shikenan banda ɗon mi meeɗa yaaki police station. Wannan Koro mbiyetemi. Koro aya ma hedi hukuma ko waddi ma ɗo? Ko waddi am ɗo e bange hukuma Jalo wannan Alhaji Gagar tettimmi wi'immi wi ɗum debbo o waɗay kidnapping yimɓe nayo, hanjum ɗum tettirinmi ɗo. Jalo bo min ɗon gaɗa harka luumo magani, mi ali fe'aki magani e muɗum waɗi mi sharri har ɗum hewti nanguki debbo o. Wala ko min andi e barkama caka ɗon. DSP Buhari andini wiiki ɓe noti aybe maɓɓe ha hukuma ngam ɓawo hukuma ngam tokkiti bolle maɓɓe ta gilangeru matirtongo ɓe wolwate no ɓe sendirta ceede e mashin ɓe wujji ha ɓaade no ɓe haɓi wujjuki. Kare hefta ɗum hauti e mato bos, ngari, mashin, babur, gilangeru matirtoɗi, woggi hite lantarki, mabo amon kebul e labbi. Kamal Hammajo, Kode Radio Enta TV International, iga diwan Gombe, Nigeria. To madalla e rahotowal Kamal min waddi ragare rahotoji ɗimin taskani on ha kubaruji nder asawere dow darnde wakilen amin ɓe suklani rahotoji hande. Sai min Al'amin Giɗaɗo Jada taskiti e ardango on taskara hande wiyata on balen jam.
Thank you.